tanne ma? Wallahi musel. O jambal. Modum yettara. Jambal on to. Wallahi modum. Jam tan ni. Jam nanta. Jam tan kay. Modum. Arkal. Kono faram ham yuma. Ay kadam ari do. Ko jikke yakara di kam do. Ko. Ini bir wonde nganum. Min tan Allah melal mum gaddo nganum. Arande julde nde heedi. Hay dare kadi suwa yeeso. Odo malla fawi kam. Ronki. Siri dow sami les. Ni kam ko aadini Allah. Tokkram ko juldu. Ken arande an ka bi neena. An to wajjatude. Min dum ko tege mballonen do de. Malla ha balliram siba Allah. Ndokka ham jungo ngo. Yeena min yo ko pewnude mi julde de. So amma dum dede pewa. An to wajjatude. E kala ko. Julde ari. To yimbe fof min jiɗi hebde ko pewnir julde mabɓe so ari layanda kam haala julde mami famma wayno minne komi jiɗɗo paamami par ce que wonmo mbinomi mbeɗa ɗum tegi tan to an haɗa nde piyema sirani nda hande piya janggo a fiyata so a fiyi janggo a fiyata ɓaawo janggo wadde noon on mo mbimi noon on kam wawa ɗum woppude dottuma Arande sayi wari do hande ko ngano maddi. Mbeɗa andi ngere o naani wulgi wingi jaw. Eri mi jodi sarama ko ngano. Mi do to ƴew ko piyam de manki ko. Kadi dum ko adon tan hebi. So wona dum kam. Seydi siyam jotta ko fiya. Mbeɗa andi ɗum Jinno ko ballanga men, ballira ham Allah. wallahi mbeɗa andi ɗum ko ɗum tagi mbeɗa ma waɗi mbeɗa walluma par ce que sa fiyani hay goto anda ko min tan andi ɗum tagi mbeɗa walluma par ce que mbeɗa andi situation ma ko ɗum waɗi mbeɗa ma walla wadde noon accu ha taske yawta Parce que yow so taske yawti mi fiyanma wawi ni kam wonmo tottanmi ton wawa accude on firti ko mi heba en tan. Cuglude kam e taske. So yama ha taske yow. Firti ko kella ko bay. tan ha taske yawta bandema Dum non ala kedel. e moƴƴi a Debbo jarama torodo kanyum ko hooti watte. a jarama si Jaram. a jarama Yalla jam. e moƴƴi a jarama hey o mom ƴettu haalis jana weddo e ladde o mom wen piye janande kala min mi am he ɗum kay watta ɗum ƴetta haalis jana weddo e ladde watta ɗum watta ɗum tam am yewnima Ya dona Zainab. an o pikam Ande kala duma. an Mbami yewnude mo. E yiddi yidem. walla ɗo ɓuuri Yo pano mo galle mo jeewoyda. salta ko Min wi mano. ndeysan ƴon ko allah yinide hoddismo Wallahi gunide. ayi de Bis ko Kono lela yewnumo no noon. hunu ko lel. Adu do tan o ko jam. an Odo farma. Le do najo. Wi helena na nyem hande odo nyalo. Natte man den de. Mi wi o teggi tan bi dañen haaju. O wi hay goto hawta hen. Ko renki heb. Hay goto hawta mo tottay. yafaramine kono mawnam on de an goto heddora Ah. yimɓe fof aduna fof gandimo ay tan jiiɗama ɗo ko trian mawɗo min noon mbinom ko épisode gasi mine moom yo yaha mi yaha Do de so triya. Fam do terna. Ñaami hoodi hoole. Kalisa mo kay. O yeltana dum ni walla na. salode Mimi ligonta ko temede na ñaama non. ɓuuri noon Min. O daldame makko. ka mawno Jaram. eywa jarama ɗum